yontande hande jarama worɓe e rewɓe fof ko tinniɓe ngam yoltude hujjaji leñol munen yo gene won ballo mawɓe meɗen jettama ngam laabi peewal ɓe peri e leece ɓe jaɓano mayde sagataɓe hande famɓe darde koko yonti sabu puyɗo wiyete wonde ko aɗa jeeyi hen yonta hande faami ko pilale needi mbiyete yontede janguɓe bindi ɗiggini mecce paggi ngaluuji poftini jinnaɓe on jarama sagataɓe leñolam worɓe e rewɓe jokken golle ɓeyden tinnare nangodiren caloɗen feccede ganden de yonta kala ñawirte ko yontande mum eɗen mbaɗi noon jikke e yakare maɓe sagataɓe saliɓe yaware calti jimadi taɓɓi ɓuggi kalifandi ma jettin fandare mi daaƴa ɗo seeren ɓam jokkone sattade jaɓon gantu noon sabu komi almudo mon cohluɗo miijoji mon Bajib Mamadou Ba